Tere jeenay no e banu Aadama. Tatiije ɗen, hiɗa laamii ɗe. Ɗeya tati no laami ma. Ɗeya tati hiɗon kafi. Ko honɗum woni ɗen tere? Musidɓe tedduɓe ɓen ndaarde Kisaayi ɗo, mi salmini on nokku kala ko waawɗon toolorde. Musidɗo mooɗon, banndiraawo mooɗon Binta ɗemngal Pullo, wondude e Ceerno Abdul Wahab Gaajikko. Meɗen ardi e lande yo gaaje, meɗen waawi on landaade? Eyi, haray inchallah no newi. Tere jeenay no e banu Aadama. Tatiije ɗen, hiɗa laamii ɗe. Ɗeya tati no laami ma. Ɗeya tati hiɗon kafi. Ko honɗum woni ɗen tere? Naam, Binta ɗemngal Pullo, fii ɗee ɗoo tere ɗe o lanndii en wonde ko bani Aadama. Jooni haray e ko nii woniri. Si tawii mi waawii ɗe jaabagol, haray Allah yettaama. Si tawii kadi haray mi waawaa ɗe jaabaade, haray taw felan. Ko non woowiri. Naam. E tere jeenay no bani Aadama. Tatiije ɗen, hiɗa laamii ɗe. Hunnduko maa kon, ko a laamii ko. Si innama to ɗum, ta ɗum ɗo wowle dey, tamo wowla ɗum ɗo, tamo wowla ɗum ɗo. A wowlaama le. Wowlaama hii, ko sinaa kaari, kaari ka wowlaali. Anndi on ɗon daɗi. Ɓaa ɗemngal kanko laamiingal, ko si mo faalaa o wowla. E ɗimmun ɗum ko koyɗe ɗen. Koyɗe ɗen, si innama ta ɗo yahi dey, tamo yaha ɗo dey. Ɓe a laarani ɓe yahii le. Si ko woni yaha ɗo ko kaari. A on ɗon daɗi. Luttuɓe ɓen fof haray ko waɗetee kon, sariya waɗaaɗo ɗon fii ta yahe ɗon, ɓe waɗete. Kanko noon o daɗi ɓay o yahaali. Ko waɗi noon koyɗe ɗen kanko laamini, ko si mo faalaa o yaha. E tatiije e ɗi, tammun ɗum ko laamii ko. E ko juuɗe makko ɗen. Ko ɓe inta meemu ɗo dey, tamo meema ɗum ɗo. A, fof ko ɓe meemii le, kono ko woni ko meemaali ko kaari. A fof daɗa sinaa on ɗon. Ɓen ɗon fof daɗata, kanko ɗum daɗata, kanko mo meemaali on. Kanko mo meemaali on, hata o daɗata, o daɗay. Fii honɗum kanko laami juuɗe. Ko si mo faalaa o meema. Ɗe jaggitata tun e meema. Koyɗe jaggitata tun yaha. Ɗemngal jaggitata tun wowla. Ko an acci anniyoto wowla, maa ko an anniyoto meema, maa ko an anniyoto yaha. Ɗe tatiije ɗo ko an laamiiɗe. Haray tatiije laamiiɗe ma ɗen, e goɗɗum ɗum ko reedu ndun. Si tawii a weelaama, ko kayri wiyata mi ñaamay. Ɗum ko an ɗoftotoo, ko an tawata bee waɗano ko mi faalaa ko. Ɓay ko kayru laami ma, ko kayru wiyatto ma mi weelaama jooni, walla mi heɓa ko mi ñaama. Ɗon bee ɗoftoɗaa. E ɗeya ɗiɗi, hawtindiren ɗe. Ɓaawo suudu ndun e ɓaawo hoggo ngon. Si wii mi yahay ɓaawo suudu, a ɗoftoto, a ƴetta sadane yaha. Si tawii ti yaha law, o taway ɓe neene bee o yaha. Awa, ka ɓaawo ka horu ñango kadi, si tawii mahen ton, on ti waktu to yaha. Si o yahaali law, o yaha o yahi tuma hara o hawji, hara mo hawji. Ɗee ɗoo ɓay kanje laamii mo, ko kanko ɗoftotoo ko ɗe ɗaɓɓiri mo ko. Amma tatiije ɗe annduɗaa ɗen hiɓe kafi, aranun ɗum ko gite ɗen. A yi'ay ko faalɗaa yi'ude, a yi'ay ko a faalaaka yi'ude. Jooni non yi'ugol ngol alaa bakkatu, telen ka diina. Ko ndaarugol ngol mari bakkatu, ɓay annuye no nder ton. E ɗimmun ɗum, ko kine maa ɗen. Ko faalaɗaa luuɓete, ko a faalaaka luuɓete. Kono non ko a faalaa luunnoɗaa. Si a luunnike hara aɗa anniyi, kono si luuɓii ma, a maraa feere. Awa non si luuɓii ma, a maraa bakkatu, kono si a luunnike non, si a naa ko luunnete hara ella waɗi. E tammun ɗum, ko noppi ɗin. Ko faalɗaa nande a nanay, a nanay kadi ko a faalaaka nande. Jooni non jentagol ngol no mari baraaji si ko tawi ko ko moƴƴi. Si tawi non naa ko moƴƴi, haray a bakkatu. Amma nanugol ngol a maraa feere. Si tawi non kadi ko a nanu, haray a maraa baraaji si tawi ko fii moƴƴere. A maraa bakkatu si tawi ko bone, ɓay a nanu. Kono si a jenti, ɗon hara ɗa anniyi. Si ko moƴƴere baraaji, si tawi ko bone, ɗon tawi e bone. Awa ɗee ɗoo tati sakkitiiɗe ɗoo, ɗee ɗoo ko ɗon kafi. Ko yiɗɗaa luuɓete, ko a yiɗaa luuɓete. Ko yiɗɗaa a ndaaray, ko a yiɗaa a yi'ay. Ko yiɗɗaa a nanay, ko a yiɗaa a nanay. Jooni non ɗaa si tawi hawri a ndaaru, non ara mi alaa ɗum manna jooni haray, e mi tañƴini haray ko ɗum ɗon mi faami e mum, si tawi hawri ko ɗum lanndiɗaa lan, inchallah. Non tigiri haray hiɗo weltanaa ko ɗum ɗo mi wonnoo ɗaɓɓitude. Naam. Lanndal ɗimmal ngal. Naam, naam. Ko honɗum yirde wi'anaa yirde? Naam. Haray, si tawi mi faami lanndal ngal, woɓɓe no sikkude haray ko wiyetee yirde ko goreeɓe. Naam. Na fotayɓe duuɓi wiyetee yirde. Ko yi'indirɓe. Oya heɓi, masalan, telen duuɓi 100. Oɗo paykun heɓaama kun janɗi, kun watti maanditaade. Kun watti sifaade ko honno on ɗo mawɗo wa'i, maa ko honno o sifori. Si mawɗo on maayi, kanko on mawɗo mayɗo, e kun paykun wo kun sifagol on mawɗo, ko ɓe yirde, ça fait ɓe yi'indiri. Ça fait, si ko Aarabu wi zamondini, si wi zamondini haray ko Aarabu zamanu. Ko tawtindirɓe e ngurndan, oya maayaali si oya heɓa. Ko ɗum wiyetee yirde. No selli. Naam. Landal tammal ngal. Naam. Ko honɗum mayde wi'anaa mayde? Naam. Haray mayde no senditi piiji ɗiɗi. Ko imma maayiide ɓay waɗi. Maa ɗum, maa o yi'u dey ko waɗi kon, ɓay ko kayre hollata mo ko ɗum ɗo o ardini. Ça fait so yehi ka Allah, ko mayde nden woni sabu hollugol mo ko o ardini kon. O inna maa o yi'u dey ko waɗi kon, ko ardinoo kon, ko hikkini yeeso kon. Maa ɗum hara ko faandaa e mu'un, ko bee yiide, kadi ɗum kadi waɗi ɗon anndi. On anndi si ko dennabo ɓe waɗiray ton, si ko peera ɓe waɗiray ton, ɓen na waɗee ton, kono si ko mayde bee hewtoya, bee hewtoya. Gayni ɗo, nan ɗo liɓay ɗon ko jogii kon doga kisan. Bee non kafooɓe ɓen ɓe yiida fii kon ko waɗi ɗon. Ɓa on kaari maayi jooni, sabi ko maayiide. No waawi wongol ɗi ɗum ɗa, no waawi wongol ɗum ɗa. Ah, no ara e baŋŋe ɗiɗi. Si, oui, si faami lan. No selli. Inchallah. On weltanaama. Awa, inchallah. Yeeso newoto, inchallah. Yeeso newoto, inchallah.